weltaare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to lappol palol dande maayo gorre wayi wargo maayela gambi ba fata dingiraya fallim ko on waktu yoni ha to ñoro kame jombo ko ene jeeya e gardidi kabaruuji men mawɗo leydi Sénégal conférence ko fati banggue faggudu hitande ujunaji ɗe nogas e ɗiɗi yowiti koye ɓamtare Afrique wo erima Afrique naaɓe ɗe ɓurata hutorade ha tenti noon gueɗe ɗe ndemata nde ɓurata wawde ñamde ɗum gusta ko addoyta caggal leyɗele mumena to leydi Mauritanie laamu leydi ndi ne jokki vaccine de ɓiɓɓe leydi muɗum gam haɓade ɗemngal layo wala ko fati banggue mborosa ñaw coronavirus hôpital l'amitié mo Nouakchott yaltini kayitol subaka hannde o hadde natow on hôpital taw ala a kartala vaccination to leydi Mali a yaltini hoore muma wonande kayitol ngol ɓe jaltini kikiɗe hanki o ko fati banggue fedde wiitede G5 Sahel fedde nde ganduɗa darnano guila hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo ya nayyi hakkude leyɗele joyyi gam rendinde sembeji mumen habtade joguitiɓe armeji e nder diwan Sahel to Guinée Conakry laamu militaire haadi kala kene wiye seppoji jowitiɗi e politique ɗum ko caggal nde ɓe lawɗinana capanɗe tati e jeegom lewru ɗiɓe jogori ardade leydi ndi kabaruuji men manaw en ha to Côte d'Ivoire Burkina Faso Nigéria Tchad Cameroun kame Somalie ha to Afrique du Sud kame joolama jaɓeri musidɓe tedduɓe watto goɗɗe joni jañoɗena أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون صدق الله العظيم Ɓataake kaytol iwde fedde heblo sukaɓe Afrique gardogol ceerno Habous Diallo aɓe nelda duwawa dendagal koreji e bandiraɓe kononne kadi woni honorable Mamma Kande mo ganduɗa jinnaɗo mum gorko cawdiɗo ene yalti aduna hanki noon wira toon to saare biroma kanko on jaltuɗo noon woni inde makko ko Yero Kande jayde Weltaare TV Weltaare ɓiɓɓe fulɓe fedde heblo sukaɓe Afrique gardugol ceerno Habous Diallo kononne kadi e gollidi mum kala ene nelda duwaw honorable Mamma Kande caggal jaltugol aduna baba makko cawdiɗo toon to saare biroma kononne kadi Ɓataake o ko jayde mbiyen Ɓataake o ko fedde heblo sukaɓe Afrique gardugol ceerno Habous Diallo e gollodi mum kala aɓe nelda duwaw Hammed Fall caggal jaltugol aduna jinnaɗo makko debbo no tottonoɗo Khadijatou Diop ɓurnoɗo andirede jeeje Dioba yalti aduna toon to nokku biyeteɗo Sinthiou Sandiala ko toon o wira jayde Weltaare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique ne nelda duwaw dendagal ɓesgu mabɓe kala nde jomiraɗo ɓeydata yurmeende mum e mabɓe yettindo hen Ɓataake o ko goomu fedde heblo sukaɓe Afrique e gartugol ceerno Habous Diallo musidɓe tedduɓe funnande hilnangue rewoye worgo sahale ɓaleri jam koye are meɗen jam garɗo e men woni gorel teya ko ha ko moƴƴi iwruken tokkordinoro ari ko wallude en e safrude en ha moƴƴi kala yiito en hoore muɗuma a neɗɗo tuƴiɗo donkuɗo foccade koyɗe musoje koppi musoji ɓandu jaɗoru ɓandu wuloru AVC cardiaque mo nangata taare kono ne kadi caɗele gorago sa jokkodire gorel tayya ma yiiten hoore maɗa joni joni gorel teya ko ha ko moƴƴo iwru ko tokkordinoro ala rewam ala effet way kono ha ko wargani a wulna ndiyam ma ha wula juppa hen aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa sa yiɗi hebde ko laaɓi ko fati gorel teya jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www
poye gorel tiya poye koma ma yitona kala kene safruma walla kala ñawwa mo joguiɗa jaabodira e gorel teya sa yiɗi jokkodirde tongoje gorel teya so tawi koto Ziguinchor waɗɗani Guinée Bissau waɗɗani leydi Gambie jokkodirta ko biyeteɗo Amadou Kébé mbatta ko 77 560 54 30 so tawi noon koto Touba gonɗa Moustapha Mbacké 77 631 71 68 so tawi noon koto Kidira waɗɗani leydi Mali nder galle ceerno Habous Diallo mbatta ko 77 554 75 54 so tawi koto leydi Gabon Libreville Gabon ɗo gonɗa e nder leydi ndi kala sa jokkodire biyeteɗo Pape Kane ma heɓen kollaɓi mbatta ko 077 39 57 97 so tawi koto États-Unis de Amérique gonɗa Abou Sow Kawral Fouta Business plus 1 347 701 56 77 so tawi koto leydi France gonɗa ko Haruna Ngayda sa jokkodire nden tongode sa yiɗi hebde hen ko laaɓi ma heɓen ko ɓuuri labde kala nokku ɗo gonɗa ɓe mbenma tongode ɗo gonɗa ɗo jokkodira e gorel teya ko ɓuuri yawde mbatta ko 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel teya e jeese meɗen ceerno Djiby Sy ko safriyanke ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadiɗo ɓalawal e danawal kala ceerno Djiby Sy ne safar rafiji kewɗi ɗi jiida cirol rafiji rewɓe e rafiji worɓe kala ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe e fannuji tati hen fannu goto ne safra rafiji jeenayyi fannu goɗɗo so a hutorima ɗum fodde sappo e jeenayi rafini yalta e maɗa omo jogui leɗɗe kadi ɗe o yiiti joni so tawi a hutorima ɗum fodde temedde rafini yalta e ma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ko pirowo koyɗi laaɓaɗo ƴewgal so tawi aɗa yiiɗi ƴewnede ko inde ma inde nene ma so tawi ko wonɓe Europe Amérique ko 10 000 francs woni ujunnaji ɗiɗi CFA so tawi ko wonɓe leydi Mauritanie wonɓe leydi Mali e wonɓe leydi Sénégal mbiyen zone franc ɗum ko temedde nayyi mbuɗu woni 2000 francs CFA so tawi ko wonɓe leydi Mauritanie ko ujunere walla carte crédit o haala ko woni ɓernde ma ha mbiya yoni ceerno Djiby Sy ene jogui leɗɗe ɗe o yiiti joni so tawi caɗele ma gorako ko to wawi yettade kala so fewnima hen payande tati ma yiito hoore maɗa ha kepta cagatagal maɗa ceerno Djiby Sy ko labde reedu malaɗo woni so yannama ka miskino safruma ha mbiya wen tawa hay mbuɗa yoɓani ni ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum wonde to gonɗa to mbawɗa wonde kala wayno dilleɗɗe ma ha no hannirta ni ceerno Djiby Sy ene tawe oɗo saaha joni to base makko jum numéro makko téléphone ko 78 163 24 82 so tawi ko WhatsApp makko ko numéro leydi Mauritanie ko 00 222 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ne andini yimɓe kadi base mum tawateɗo to Nouakchott to legal netteka ko miñi ko ne wiye Alassane Sy tawateɗon numéro mum téléphone ko 32 62 04 99 ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo woni omo jogui pegge e usula ɓeydoje arsigaji e bonnoje dabaruji ceerno Djiby Sy ene yawrande ɓen ɓe arsigaji men kippi ceerno Djiby Sy mbadden dando faade makko kettode kabaruuji mon e ɗemngal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle moon musidɓe tedduɓe amde sappo e jeegom duuƴal hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi yonti kumpital men ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon sar Abdullaahi Saar to karallagal Weltaare TV ko musidɗo moon Saydou Abouba gartaten koye conférence ko fate banggue faggudu taw Dakar hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi ko fate banggue Afrique ko addoyta caggal leydi muɗum Afrique nde tawno ne rema ne jogui nangue ne jogui sagataɓe ne jogui ndiyama mawde leydi Sénégal e nder haala nde makko ko fate banggue oɗon conférence wo erima Afrique kala nde ruttitto
e hoore muɗuma ko remata ko nde wawata ñamde ɗum nde tawno neɗɗo wawa wiide tan ene wuura resdoyde reedu muɗuma caggal leydi mum walla caggal continent mum walla caggal galle mum. neɗɗo noon so tawi yiɗi dañde ndimago maɗa gila tan e nder Afrique e hoore mum alay saago ɓeyda sembe mum ko fate banggue leyɗele mum kadi yimɓeɓe kadi jaɓa ñamde ko remete e leyɗele ko nde tawno ne jogui wona yimɓe ko joomen ngaluji ene mbiya kañumen mataw ñamata ko remete e nder leyɗele mumen jiiɗi ko maaroji giwoji banggueji goɗɗi walla ñaɓɓele giwoje Europe walla banggueji goɗɗi taw ganduɗa ɗum noon jomum ene wawi hutorade ko remete e leydi mum ñama ɗum wallita ɓiɓɓe leydi mum guilay basalle demeteɗe ha e pomme de terre demeteɗe e nder leyɗele Afrique ha tenti kadi ko fate banggue gueɗe lugumaji kami fruit ji ha e gueɗe jaaduɗe hen kala kanko mawɗo leydi ndi noon wo rokki hen dalil labɗo ceerwo holliti sa yeehi to États-Unis d'Amérique ɓe ndemata ko makka tene kadi ko ndemata ko ko ɗum woni ko ñamata sa yeehi ha toon to Asie ɓe ɓuuri wawde remde ko maaro tene ko ɗum ɓe guuri ɓe paggoyta ko maaro kamɓe ɓe ñamata ɓe ndemata ko maaro konone kadi Afrique kañum ɓuuri wawde remde ko gawri ene foti wawde wuurde ɗum ha yaltinum hoore mum caggal ɗeɗo caɗele teskaɗe hakkude Russie kame Ukraine eɗen gandi ko toon beele hewno iwde kono hannde o caggal oɗo saaha ko caɗele goni toon fariñaji kala ngabbi teni gueɗe kewɗe ngakki ɗum noon so tawi jomumen a duttitaki e koye mumen koye caɗele mawɗe no fewi jeheten ko ha toon to Touba hôpital Cheikh Ahmadoul Khadim mo Touba uditi demuɗi mum ha yaaji subaka hande o taw kadi ko hôpital mo ganduɗa jogui ko martaba tataɓijo jaaduɗo e jamanu kala sifa cafrowo to banggue guite banggue guri banggue koye ko noon kadi banggue ɓerɗe banggue guri kala ene tawe e nder oɗon hôpital ko noon kadi ene tawe e nder makko kene wona temedde tati daɗɗudi gam wonande ɓen ñawɓe beele mbawa hebde hen safara mumen ene jeeya e hôpital uji 4 udditaɗi e nder leydi ndi taw kadi jeeyi sababu ko mawɗo leydi Sénégal woni hoorejo leydi Macky Sall 36 lewru woni koɗi mahira jeheten ko ha toon to Podor Moussa Sow maire wuro Walalde hakkude makko e Abdullahi Daouda Diallo maire Bakke Dialloɓe pawi hayre mumen ɗum noon ko toon to Walalde gam darnu toon radio goɓe innire municipal ɗum noon caggal gon radio nde pawi hayre nde ha gasi ɓe erima wonande taweteɓe nder Podor diwan mum kala yiddeɓe ko victoire polgu mangu no fewi no fewi wonande Benno Bokk Yakar ko fate banggue sumgoji tijjaɗi ɗo tan e lebbi ɗiɗi paaɗi taw ko sumgoji sarɗi yankoji jeheten ko ha toon to Ziguinchor taw yen toon musidɗo meɗen Amadou Ishaga Kebe jaam ñalle maɗa mbar ko jaam ɓolo woni toon to Ziguinchor e ko taari ɗum kala yawur Weltaare TV Abdullaahi Saar a salmitama Kabaruuji garanen ɗo e nder Ziguinchor holko kewi eɗen gandi discours monsieur maire o ha joni ko hen gonɗen kanko de wonko haali o wi yo yimɓe gandu ha feere patante omo haalana commerçant ji natti wade no wano hitande hikka nde ɓe garata ɓe binda ɓe itta kaari ɓe dokkuma joɓa o wi ala maɓe gara ɓe ƴeewa place fof ko woni hen fodde lebbi 6 ɓe mbaɗa vérifié palsuji ɗi so tawi kadi a yoɓɓi wona e maɓɓe dokkata ene jogui kalis oɗo rewata o juuti marché ona kadi ko noon jogori waade omo andina noon commerçant ji ɗi kala dewetenoɗo luwas walla dewetenoɗo patante yo wat feere yoɓa guila ɓe garani ɗum koye discours makko ñande o haalata nde so tawi en ummima ɗon eɗen gandi Guinée Bissau gila force CEDEAO jooɗi toon fodde 200 soldat nela toon eɓe ndena ndenka Oumar Sissoko o mbaalo leydi ndi gila nden ɓe beltaki e force garɗo ummade e CEDEAO jooɗiɗo toon ɓe mbi kamɓe dey gooɓe tinani ɗiɗi kadi wona e haare ɓe goni saka ɓe ina gara ina gona e leydi ndi ne jooɗo ɗum no ɓe kolliti kamɓe kam ɓe beltaki koɓe goni toon e nder Guinée Bissau so tawi numima ɗon eɗen gandi holko woni e ɗeɗo balɗe ko ine dilla nde wonno yimɓe peewi ko élection assemblée
député ji gol fof nana gaabo e nder galleji eɓe jaahi par galle galle jaaɗa fof e galleji ma taw yimɓeɓe ina mbaɗa taabe ina mbaɗi boowal ina jooɗi ina jewta eɗen gandi municipal o woni mairie ndi hakkude mabɓe e injeji aroɓe ne cooda darkase ɗe ɗiɗo duuɓi fof wonno hakkude mabɓe ko pooɗe nduure wonno hakkude mabɓe ko pooɗe nduure ha feere ittude ɗo marchandise o biyete darkase nawa gambi ɗum injeji ɗi ɓurno yidde ina wayno noon municipal o jaɓani wi ko il faut ka rewa port yoɓa droit de port ha para jola e bateau yoɓa ɗum ɗon magasin aji ɗi kadi ɓe ƴetta ɓe mbawa wadde hen nde wonno ko ɗum waɗi gartal ko ɓurata wawde nafde commune o so tawi ummima ladde tan ɓenni to e gambi ina wayno ala ko nafata commune o hande noon rewɓe hande goto foof nana wona e liggade ko wayno Mariame Abou en Kardia Seydi en goto maɓɓe fof so fini hande ala ko waƴa e hunde so wona dawande e ɗeɗo darkase ɓe nana koccoya ɓe nana jaltina liira ha takkusan mbatta e sac ñoota gona e wadde ɗum ɗon ñande fof sa dawi aɗa jogui ko aɗa artira e nder galle ma. Weltaare TV musidɗo mon Ahmadou Isaqa Keɓe gorko mo mboto joɗaniɗo ɗo yenna Zig FM sappo e wiite e Weltaare TV yo Allah hokken walde jaam. tokkidira paɗen gartaten ko fate banggue heblo ndema tokkidira nde tawno heblo ndema hande ene hatojina e nder nokkuji men no fewi so tawi mawɗo leydi erima yimɓeɓe yo dutto e ñamde ko ndemata ko alay saago noon ndemen ñaɓɓele certuɗe no fewi ko fonno jiggoyede kala walla ko fonno yahenede caggal leyɗele kala watta remede jeeyi sababu fedde heblore to banggue ndema yillima toon to kidira ma en jaɓɓo hen gawlo ɓalejo haalirde kidira ko yewtide e ndeɗon fedde teni kadi nden fedde darimi hen darde fayidinde gam heblude rewɓe ko fate banggue bantara woni hen ne mbiɗum mañogo woni hen kadi ene mbiɗumen a ñambi Amadou Dioba. voilà ɗo e kidira e campement woni formation ko fati affaire e bantara kadi gondi ɗo noon e gardiɗo joguiɗo nden fedde en dokkamo konngol wawa famnuden woni formation mbaɗaɗo ɗo hande e kidira. merci Amadou min calmini on goto fof inde mum e yettude mum min ko Oumar Sakho mbitemi bandiraɗo Badou Sakho min ardi fedde remoɓe bantara e nder région Tambacounda woni coopérative régionale des producteurs de manioc e kadi hande miɗen noddi ɗo to Kidira ɗo remoɓe bantara foof e nder département de Bakel he guila hanki ha hande miɗen noddiɓe ɗo pour min jewtida e holno bantara o wawi yañede ndema mum ɗo e nder département Bakel par ce que remoɓe en ɗo kono goto foof ko seeɗa seeɗa remanno joni noon ɗiɗo duuɓi guila depuis 2017 min mbaɗi coopérative o ɗo to région Tamba yimɓeɓe joni ɓuuri andude ko woni nafoore bantara ɗum tagui hitande foof so tawi haade campagne fuɗade min noddan remoɓe ɓe gara min jewtida holno remete e holto remete e nder hen noon min noddi ɗo remoɓe bantara ɓe pour ɓe gara min kalda joni noon a yii an hoorema a yii hankinde ardade sous-préfet kañum e président conseil départemental e adjoint du maire uji ɗi kamɓe foof e remoɓe min goni ɗo hanki hande noon ko deuxiéme étape o woni hande par ce que sa wi tan aɗa rema il faut miijoɗa waylude woni transformation joni noon min gaddi ɗo debbo mo ganduɗa omo waɗa transformé bantara ka waɗa ɗum acceke bien waɗa ɗum gari beele so tawi neɗɗo o ndemowo a remi bantara ma a wawi ɗum brut c' est à dire a wawi wiide ɗum noon beele aɗa wawa ɗum waɗa ɗum transformé rewɓe kadi aɓe jogui rôle mawɗo e nder coopérative par ce que koɓe aɓe nder coopérative o ene hande mbiɗen jaare ujunaji 2,3 membre e nder région de Tambacounda e nder région hikka noon ɓuuri par ce que département de Bakel hikka noɓe jiiɗiri remde ni ene heewi par ce que hande minen ministére o hokki kam ko 100 hectares pour région Tambacounda ene famɗi
par ce que département Bakel tan namdi ko temedere e nogas hectare donc min hokkama temedere e joni département ji goɗɗi ɗi comme no Goudiri comme no Tamba comme no Koupentoum ɓen garani taw joni noon min kaldi ministre o noon yo wallu min beele ko yiɗi remde ko beele kam goto foof ene meeɗa hen so Allah jaaɓi miɗen mbaɗi yakar mo so hettima haala amen ma o yii mo kankone ma wood ko waɗi hen noon wonno ko min jinno haalde ɗon e gandon hande région Tamba département ji ɗi pop ene daari remde bantara par ce que ɓe gandi hectare bantara tan sa reemi ɗum saabu seeɗa ko ɓuuri rendement minimum o keɓata ko 20 à 30 tonnes ɗum wonno ko heblo ndema bantar ma en gartoy oɗo hen élément paydine no fewi nde tawno en mbawa dañde ko ɓuuri ndema sa yalti leydi ma ɗannima lewru kala sa yoɓama a neldat ko neldata haalis o noon sotte ko maaro nebam sukara e sew sewo kamɓe luguimaji ɗum noon so tawi mbatte haqqillaji men ndema ko fotata neldede watte ñamde ko ma watte a gueɗe goɗɗe sen giwi tokkidira Sénégal paɗen ko ton to Mauritanie ko fate banggue haɓade ñaw boros mo coronavirus jagorɗo cellal ɓalli guilat tan ndeɗo hen yontere mayde nde ha yettiɗo hen kala koko himmirani oɗo saha noon fesde ɓiɓɓe leydi ndi ha tenti noon ɓen joguinoɓe wonande vaccin goto nde waɗata ɗimmo mum kono ne kadi ɓen ɓe galano haydara nde vaccine to gam taƴade ngal ɗo hen ɗemngal layowal e nder leydi ndi ko fate banggue rabo boros mo ñaw coronavirus ɗum noon jeeyi sababu kanko on jagorɗo o holliti hanki ko 1,960 e nayo woni ƴewdaɓe 1,960 mbaɗa ko test jawɗo ƴewdel jawguel heddiɓe kala mbaɗa ko test luggo no fewi ko wayno laboratoire ha anda tawa ko sappo e tato tawa ene jogui oɗon ñaw nayo keeɓi cellal men oɗo sa 150 ne tawi e cuuɗi safara ɗerewol ngol yaltini subaka hannde o wonande hôpital de l'amitié mo Nouakchott ɓe kolliti 16 hannde lewru mai ɓe puɗɗima yaltinde kayitol kala mo ala kartal vaccination ñaw coronavirus natta e nduɗon suudu safara ni garaw salminde ñawɗo ni a neɗɗo ni joguiɗo haaju ko fate banggue nduɗon safara mbiya tan yimɓeɓe kala yo jaa vaccine yo keɓa guila a tongude haajujima kala sarɗi yankoɓe leydi Mauritanie yilloynoɓe toon to leydi Syrie e gardegol daha wulde Chouhaibou o holliti kikiɗe hanki o wonande kaldigal mabɓe e jagorɗo mo leydi Syrie biyeteɗo Faysal Magdata ɓe kolliti maɓe mballu leydi Mauritanie yiilade e nder leydi Syrie kala ɗum noon ko jaydiyanke Mauritanie najo biyetenoɗo Ishaqa Wulde Mukhtar majjuɗo guila tan hitande 2013 ha ɗo hen hollani haydara wonani wuuri anda kalɗo heedi kono noon ha hande jinnaɓe mum e sehilamu mum kala ene ɗamini ko guurɗo ɗum noon laamu leydi Syria holliti ma daro hen darde mawde no fewi ɗum noon ko sarɗi yankoɓe Mauritanie yanoɓe jokkoyde endam toon to Syria gam oɗo saaha sembolinde jokkodiral hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe kala jagorɗo yangara booli woni El Mukhtar Wuldu Ahmed Yadali waɗi jillu mum jillo noon ko hanki e nder yoga e golleteɗe e nder wonande Carrefour aji ɗi Nouakchott o yillima toon to Carrefour mo Bamako wonande pont ngarɗuɗo gonɗoɗon e gollede o holliti omo welti hen no fewi tene kadi golle ɗe ene jaari yeeso so tawi yaari dani hen no hoorejo leydi yiɗiri ni ko noon tigui jogori waade ma wawi newnude ya gara ɓiɓɓe leydi ndi ha tenti noon ma ustu kala kene wiye ɓittodiral otoji taw koye mbadi embouteillage ko wona ɗum kono na pont légal résidence toonne kadi o holliti toon golle jawanoɗe gam on saaha lelgol golle ɗe taw wonno koye gollorgal bitegal yunda ngal leydi Chine on société yewanoma golle mum ɗum ko caggal happumoɓe dokkuno on happu noon ala kala ko gonɗi hen kono kadi ɗeɗo golle puɗɗitima oɗo saaha siftorni pont uji ko mawɗo leydi Mauritanie Kaswani fawno hayre mum adide ɓoyata wona hitande wonno
koye lewru juin hitande ujunaji ɗe nogas e goo kene fotto wonde 327 million kopreji ugguye woni ko wanja hen hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Cheikh Al Ghazouani bannoɗo jillu mum toon to Émirats Arabes Unis janoɗo jeenayi so yettinoyde duwawa yettinande duwawa ɓesguji Mauritanaɓe kala toon to Émirats Arabes Unis caggal jaltugol aduna mawɗo leydi mabɓe woni no tottunoɗo mawɗo leydi Émirats Arabes Unis jafoɗon ñalawma hanki o kanko on mawɗo leydi Mauritanie o dañi joɗodade toon to Émirats Arabes Unis woni toon to Abu Dhabi e mawɗo leydi France woni Emmanuel Macron janoɗo kañumne yettinoyde duwaw mum ɓe dañi yewtidde toɓɓe jaaƴi no fewi e tawtorede jagorɗo hakkunde leyɗele woni wolde marjoga yewtere jokkodirala ɓeydingal hakkunde leydi Mauritanie kame leydi France ɓe kaldi kadi gueɗe dendaɗe hakkunde leyɗele ɗiɗi ɗe kanko on mawɗo leydi Mauritanie joftuɗo e leydi mum jamma hanki o ha joni keddoɗen ko toon to leydi Mauritanie garten koye tambiɓe ko fate banggue météorologique banggue weeyoji ɓe kolliti hanki e weeyo mabɓe Nouakchott e Nouadhibou kala ma duumo e mum nguleki teskaki ɗeɗo balɗe kala ene yaaha ha 4.7 degré eɗen gandi ko nguleki cattuki no fewi a wonata nder a wonata boowal a huɓata wantilo ha keeɓa hen ɓuuɓol a wi fotako ha daña jaam ɗum noon haalaka kam nder leydi ndi nguleki taweteki toon ɓe kolliti kiɗon nguleki ma duumo ɗo ha nogas e ɗiɗi nduɗo hen lewru ndu gonɗen nden noon ma nguleki usto e Nouakchott usto e Nouadhibou ene gasa no fotiri kala ma kenal ɓuɓkal wattu wuttude toon ko wona ɗum ko noon to banggue nder leydi to ma nguleki duumo toon e ɓeydade e wiide ngal ɗon catala sen giwi to leydi Mauritanie koto leydi Mali paɗena communiqué mo leydi Mali gouvernement leydi Mali oɗo saaha felliti taƴade G5 Sahel taw kadi ganduɗa ko catal darnanogal guila hitande ujunaji ɗiɗi e 14 moɓodiri sembeji mum hitande ujunaji ɗiɗi e 17 kene wona ujunaji 5 koninke taw ɓe jooɗi koto leydi Mali ɗum noon ko yinnode umminde fiyande ngam oɗo saaha habtade pelle joguitiɗe armeji taweteɗe nder Sahel e hoore mum tugganma tan Mauritanie Mali Niger Burkina Faso ha fayenma Tchad kala ndin sembeji noon eɗen gandi ɓe gullitino e kala saaha ɓe manka koppareje taw kadi ɓe ballodirta koye laamu leydi France kame Union européenne ha fayenma fedde gotago windere kala guila noon nden fedde jibina ha yettiɗo hen ko nde ruɓat tan nde daranoki taw nde fellano piyande ngam yoftade walla ni ngam dartade walla ni ngam ferde laabi ha Sahel o e hoore mum ɗigga no fewi leydi Mali noon hanki communiqué mum ɓe kolliti ɓe jaltini koye mabɓe e ngal ɗon cetal ha laaɓi ha wi ceera ha joni to leydi Mali keddoɗen sociopolitique taw kadi ganduɗa ko syndicat ji ko fade banggue golle leydi ndi ɓe kolliti ɓe dokki hoorejo jaagoɗe leydi ndi carton jaune ɗum noon kamɓe ɓen tambiɓe cettal UNTM syndicat ji gollotoɓe kolliti Chokela Mayga oɗo saaha golle ɓiɓɓe leydi ndi ne manki yuɓɓude no fewi ko banggue jobdi to banggue gurdam golle mabɓe kala ene muusa no fewi ɗum noon so tawi laamu ngu yurnitaki ɗum ene gasa so ɓooyi maɓe gumma ko fati e banggue yoga e seppoji e nder ɗiɗon fannuji kala kulhuli finoɓe to nokku biyeteɗo murano ɗo gandi fiyande musde bonde waɗino toon e nder lewru janvier ndeɗo hen hittande ha ganduɗa yooɓi toon fittandu temedde ɗiɗi neɗɗo won hen ne mbiya temedde tato neɗɗo won hen kadi ne tuumi ko armée leydi ndi yooɓi toon pittali jamburu en kamɓe armée leydi ndi ɓe kollitino ɓeɓe jooɓi pittal men ɓe ko joguitiɓe armée ji nottortoɓe jihadiste en ɓe kollitiɓe nanguino kene wona 51 neɗɗo ɗum noon ko tumede aɓe gollodira e sukaɓe finoɓe e nder wuuro Moura caggal noon pelle joguitiɗe armée ji kañumen kolliti ma juɓɓin janguji timmuɗi faade ngoɗon wuuro kene wona ujunaje 4 fittandu wurnoɓe toon to Moura kala dogui oɗo saaha wuuro ngo wonti winde mawde no fewi ngam kulhuli wota caɗele mbadde toon moɓodire timmude e nder Bamako ha faynata hay kala juɓɓinama ñalɗi jawtuɗo hen ɗi wonande wiide ɓe jaadani leydi France nonne kadi ɓe jaadani kadi
ko fate bange ñiŋaali aɓe ɗoftodiri e armée leydi ndi ha tenti noon koninkoɓe faama wonɓe hakkunde leydi ndi ngam yidde addude jaam e kisal kadi aɓe jaadi e laamu transition leydi Mali sen giwi to leydi Mali koto Guinée Conakry la zenti oɗo saaha jooɗiɓe jappere nde woni koninkoɓe ɓe kolliti e nder ɗerwol mabɓe ngol ɓe jaltini ɓe kadi kala kene wiye seppoji taw ko politique woni seppoji dawrugol e nder leydi ndi woni kamɓe catal CNRD ɗum ko caggal nde lawɗini CNT walla nde suudu sarɗiyeji leydi ndi caggal nde ɓe lawɗinani wonande CNRD ne wawi lamade leydi ndi duuɓi tati taw hade sumgoji waɗede ko waɗa ɗum ko noon pelle landaji taw kadi ganduɗa ko dawrugol taweteɗe leydi ndi kala kolliti kañumen jadani hen hande jadani hen janggo jiiɗino wadde moɓodiri gam seppude ko ɗin seppoji noon laamu ngu holliti kala kam ceppuɗo yo andu ma dadiɓe e kam e mintareɓe kala ceppu e muɗɗoma gartaten koye ɓen dumbaɓe taw ko jagorɗe Alpha Condé woni kasori Fofana gonnoɗo hoore jagorle ndi janne gonnoɗo jagorɗo kono kono ne kadi gonnoɗo jagorɗo kono walla jagorɗo gueɗe nder leydi kame jacci Ñalawma e Oyo kame jagorɗe goɗɗe kala gila tan jeegom lewru maynudu taweteɓe nder kasoji ɓooyata ñawore mabɓe e wiide gardiɗo tribunal mo disini o hollitani noon ko holnden happu wonata kono o holliti wonande ɓooyata maɓe daro e yeeso ñawowo gam tumedeɓe dirtinde ngaluji leydi ndi on ɓatake no yaltinum ko 13 nduɗo hen lewru ndu gonɗen to Côte d'Ivoire Alassane Dramane Ouattara tawama hande to Paris lamorgo leydi France ɗum noon ko tawtorede jonde jeego ɓiire taw ganduɗa ko forum ko fate banggue jeere Afrique kam e windere nde kala taw ɗo waɗa ɗum ko FMI o woni koɗo bismaɗo e nder ndiɗon mbaadi sen gewi to leydi Côte d'Ivoire to Burkina Faso janguji tati mbaɗi e nder leydi ndi ɗin janguji tati noon jeeyi sababu ha kene wona 43 neɗɗo mbasi pittal men ko ɓuuri hewde ko jamburu en taw kadi ko yarlitiɓe wallodirde armée leydi ndi taw koye diwan Oudalan e Sahel e hoore mum wuuro wiyetengo Solamosi noon kadi Salamosi kame wuuro wiyetengo Markoyi ko toon janguji ɗi mbaɗi sagataɓe jeetato ɓittiɓe e gasɗe kene fota wonde hande kene fota wonde gila tan 16 lewru avril ha yetti 16 hande lewru mai waɗiɓe lewru koɓe goni e nder ɗeɗo hen gasɗe ɓe ɓitti toon e nder leydi to ɓe goni to ma wona 580 métre nder leydi ko toon ɓe ɓitti won luuroji goni toon ko toon ɓe mofti wotoɓe mayde ɗum noon guila nden ha faade hande sapeur pompier ji leydi ndi kala ndendini sembeji mumen gam yidde faabadeɓe ɓe kolliti noon ɓoyata ɓe jetto ɗon ɗo luuroje ɗo ɓe moggini ɗo kono kadi ɓe guitti kene fotto wonde 24 ujunere 22 million jafuɗon 22 million litre ndiyam woni ko ɓe jaltini ɗum noon ko caggal toɓoji ene jippo jamma ñalawma gasri gam faabade ɓen sagataɓe jeetato yilsunoɓe kanŋe wonata hunde wemde no fewi kono mboɗandi kama eɗen ñaagui jomiraɗo tan yo yaltinde aɓe celli aɓe kiisi kono ndaw saliji mawɗi no fewi to Nigéria wonande erango jaam caggal nde pelle kewɗe kollitima jofta ɗum noon ko caggal nde suka debbo nototonoɗo Samayela Débora taw ganduɗa ko janggowo étudiant janggowo e duuɗal Cheikh Sagara to Cheikh Sagari jafuɗon taw ko toon to Sokkoto ɗum noon ko caggal nde o yaltinno konnguɗi ɗi jooɗani faade annabi men sallllahu alayhi wa sallam fedde étudiant ji kolliri hen mette mumen taw ko julɓe nangi mbaɗema ko pétrole duppimo ñande alhamisa jewtuɗo hen o hawa wasi hen fittande makko Mouhamed Buhari hoorejo leydi ndi ko noonne kadi Mouhamed Sa Aboubacry woni sultan mo Sokkoto en wonde évêque catholique en e rima jaam leskoji yo mbaɗe hen gueɗe ɗe kala gadde e leela wala ko noonne kadi Mouhamed Buhari e rima neɗɗo woto ñawdan hoore mum jungo mum kala ko musuma yo dañ ɗo gullitiɗa ɓuuri fewde so tawi wonti jeftigu wawi addude haare hakkude diineji leydi ndi to caaɗa caggal seppoji bannoɗi to Bamako ha to Haaya ngam duppude darapoji France e wiide natti yidde yiide France e nder leydi mumen ɗin seppoji kadi juɓɓinama ñande asende
tonto jamina lamurgo leydi Tchad ɗin seppoji noon waɗi darapoji leydi France duppaɗi toon kamɓene yiddeɓe ko armée leydi France woto nat leydi mabɓe ni woto feñtona e dara tene kadi ɓe jatani e miijoji hoorejo leydi Côte d'Ivoire Sandramani Ouattara koyɗe ɗe yiɗi yaɓɓude beele koninkoɓe leydi France tawe e nder leydi Tchad to Cameroun ko coalition woni pelɓodiral otoji hakkude camion carsuɗo marchandise ha teddi hakkude bis mo capanɗe jeeɗiɗi place kanji ɗiɗi pelɓodiri nokku wiyeteɗo Kele ne tawe kene wona temedere kilométre hakkude mum e Yaoundé sanga 23h woni 11h jamma ngal pelɓodira noon jeeyi sababu yimɓe sappo mbasi hen pittali men yimɓe nogasa gañi hen gañande musde no fewi to Afrique du Sud conférence joɗima hanki ale ɗo to Durban nden jonde noon kene wona ujunnaje nayo nelaɓe tawtorama ndeɗon jonde gam haɓade gollinde sukaɓe yaroɓe duuɓi 5 ha duuɓi 11 gam haɓade nde tawno gollal suka ko janguirdu beele heble janggo wawa tigui naftude wona gollinede guila e duuɓi cukago so mawni haƴƴa ronkana hoore muɗuma to Somali sumgoji bannoji toon hanki gam suɓade hoorejo leydi taw kadi suɓato ɗum ko sarɗiyankoɓe leydi ndi ɓe toɗɗima biteɗo Hassan Cheikh Mouhamed on noon woni no hoorejo leydi ndi hitande ujunaji ɗiɗi sappo e ɗiɗi ha yetti hitande ujunaji ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗo farmajo yani ko on wonno hoorejo leydi ndi on foolama sen giwi Afrique jolam jaɓere Finlande caggal no wino OTAN so tawi ɓe mbaɗi ɗaɓɓade yidde ɓe nadde e nder OTAN e hoore mum beele sembolinde nden kay kisale ɗe gandi dumunnaji kala ko folde yidde tan miijade miijoji folde leydi Russie beele kadi hoddiɓe Russie kala jeeye OTAN e kala banggueji OTAN taaro leydi Russie ene gasa noon Russie daña tigui caɗele mawɗe no fewi noon woni Finlande kañumne hanki 15 lewru mai waɗi ɗaɓɓade e nder konngudi hoorejo leydi mabɓe kame hoorejo jagoɓe leydi mabɓe ɓe ñaguima l'OTAN ɓe jiiɗi tawtorede e nder OTAN e hoore mum heddima noon Suède ko wona ɗum kono Turquie hoore mum kañum holliti yaadani hen nde tawno Turquie ene takkodiri e mabɓe no fewi Émirats Arabes Unis caggal jaltugol aduna hoorejo leydi mabɓe woni Cheikh Khalifa Ben Zayed Al Nahya lomtimo ko biyeteɗo lomtimo oɗo saha mo gonɗen ko biɗen Mohammed Ben Zayed Al Nahya on woni oɗo saha hoorejo leydi keso sifti noon ñalawma hecciyanke o oxydoji kame windere nde hewɓe lamɓe leyɗele jeehi gam yettinude toon duwowuji mumen to États-Unis de Amérique New York teska toon ko ngakkugol nguura tigguji woni nguura bibbeji ko faade banggue kosemeje mabɓe ngakki yogay magasin uji manande ɓen yumiraɓe jomen bebbeji jomen tigguji kolliti metti mumen ɓaleji no fewi e rima laamu ngu nde ɓurata yawde darade hen ɓuuri yawde Joe Biden e laamu mum kolliti ɗo tan e jonte paaɗe maɓe daro ha gueɗe kala ɓuura yuɓɓude ko fati banggue isim pewnanoɗo kosam bebbeji koko ngakkira no fewi ko fati e nguura bebbeji to kordinnoro kom jeng hoorejo leydi ndi holliti metti mum ɓaleji mawɗe no fewi subaka hannde o ko fati banggue gouvernement makko ha tenti kadi ɓen tambiɓe cellal ɓalli leydi ndi gam raaɓo ñaw coronavirus no ɓuuri yawde koyngal e nder leydi ndi dañani sembe wawde faddade ɗum gam teskede koɓe 25 million kono ɗo saaha go piccal 2 million fuɗɗima raɓede leydi ndi capanɗe joyo neɗɗo mbasi pittal men tene kadi kala ko fati e banggue leɗɗe ɗe hinde cafrode ene ngakki e nder leydi ndi no fewi musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kabaruuji garandena kekiɗe hande o ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar ketki malayki jaam yo jaam Allah hiranena